a jarama mabel kume gilla toon to kuña kari golle maɗa jooɗi peewi sikala sen garti titon yewtere men oɗo jamma hannde e toon eɗen gandi hanki jamma wonani sande journal wonno e taw ko haalirde gendi to mo dolomo Sénégal e on ɗon san kamɓe mbaɗi communiqué hollude wonde ni taw ko jagorgal gardiɗo jagorɗe hono premier ministre toon to leydi Sénégal biteɗo Amadou Ba kanko Amadou Ba kamo iwi e gardugol hono jagorɗo wonde premier ministre on ɗon sanga lomtima noon e jonde makko ko on ɗon biyete hono Sidiki Kaba kanko Sidiki Kaba hannde kanko woni gardiɗo jagorɗe taw ko premier ministre toon to leydi Sénégal e toon eɗen gandi gonnoɗo premier ministre taw ko Amadou Ba kanko woni hono kolaɗo kuɓal gam ƴamande lefol laamu e inde landa hono Macky Sall toon to leydi Sénégal caggal nde noon taw ko gunɗon goomu hono conseil constitutionnel kamɓe kolli wonani taw ko Macky Sall wino ko sumgoji ne mbaɗa ñande 2 lewru juin ɗum ɗon kam wawande kono sumgoji gardiɗo hono premier tour watta ko ñande 24 nduɗo lewru gonɗen taw ko 24 lewru mars caggal nde ɓen ɗon jaltingol ɗon konngol e on ɗon san kam taw ko goomu taw ko diɗɗal hono ni ɗen ɗon jagorɗe gardiɗo ɗum biteɗo Amadou Ba kankamo iwe nden gunɗo gardigu taw ko gardiɗo jagorɗo hono premier ministre gam ni wawa heblude taw ko ɓaynugol makko hono campagne makko e oɗo saaha kam eɗen gandi wonani taw ko ngoɗo sumgo taw ko premier tour jogude hawru koye nder lewru korka te kadi wayno ko hunde bettude hayso tawi eɗen gandi kam taw ko hewɓe taw ko landaji ene keblino gam waddini ko wiyete ko campagne guilay 25 lewru maydu taw ko lewru février taw eɗen gandi ko nden sumgoji ɗi ponno wadde kono gardiɗo leydi Sénégal hono Macky Sall e on ɗon saaha kanko waɗi kuulal gam haytini ɗin ɗon sumgoji o wino noon ko ma sumgoji ɗi mbaɗa ha ñande 2 lewru juin kono hanki jamma ene wayno ɗum ɗon firtima nde tawno on ɗon goom taw ko biyete hono conseil constitutionnel kamɓe kolli sumgoji mbatta toon to leydi Sénégal hono premier tour ko ñande 24 nduɗo lewru ndu gonɗen taw ko lewru mars kono hawrata koye nder lewru korka e oɗo sanga leyalani tan noon kanko Amadou Ba kanko kam woppi taw ko gardigu hono gouvernement woni wonde gardiɗo taw ko hono premier ministre gam ni wonde taw ko heblonade taw ko ɓayno hono campagne beele ni hande toon to leydi Sénégal taw en gandi ni taw ko on ɗon taw ko lundiyanke lolluɗo toon to leydi Sénégal hono biyete Ousmane Sonko ha joni kanko kam ene tijjano ma Macky Sall waɗa feero yalta e Dumbordu kono mbiya ɗum ene jogori latat walla jogorani latat toon eɗen gandi so tawi ɗum ɗo jolti hen beele kanko Ousmane Sonko mo heddo e Dumbordu walla hayso tawi yalti beele mo jogoro wonde taw ko ƴemano lefol laamu hono lande makko toon en gandi mo suuɓi lomtademo e lande makko kono beele mo jogoro yaltude ko adi ko sumgoji ɗi mbaɗa ɗo e 25 lewru 24 lewru mars ndu gonɗen ɗum walla ni o yalta beele so yaltima won candidat walla wonta candidat beele ni ɗeɗo golle toon to leydi Sénégal cour constitutionnel koɓe kolli ko e sumgoji mbaɗɗo e 24 lewru ndu gonɗen taw ko lewru mars beele ɗum ene jogori wonde beele ni sumgoji ɗi mbaɗi ma wonanta Sénégal naɓe taw ko caɗele ha tengti landaji ɗi e tawno ene gasa hay lande goto wona kebli kano fewi gam wadde wiyde ko hono campagne hono ɓayno e nder guure yaadine haalo eɓɓore ne jogui waɗande walla guinol golle muɗum so tawi ardima leydi ndi ko jogori wadde ko kadi hawrata koye lewru korka beele wonata caɗele toon to leydi Sénégal beele hol yiyande mon e ɗeɗo gueɗe ɗum noon hande ma goppu ɓoggol jamdigol ɓoyata joni moni kala totta yiyande muɗum hol yiyande moɗon ko cour hono constitutionnel toon to leydi Sénégal holli ma sumgoji mbaɗɗo ñande 24 nduɗo lewru gonɗen nde tawno ɓoyata ko ɗo e jonte ɗiɗi tan sumgoji ɗi mbaɗata kono kadi hawrata koye nder lewru korka taw eɗen gandi kay oɗo sako sa tiɗɗo no fewi e tawno gonɗen ko ceeɗu dayi beele ɗum noon wonata caɗele walla ni wonata ɓesgu Sénégal caɗele beele hol yiyande mon hen ɓoggol jamdi ngol ma goppi ɗum joni ɓoggol jamde oɗo jamma hande ko 79 37 45 97 79 37 45 97 woni capanɗe jeeɗiɗi jeenayyi capanɗe tati jeeɗiɗi capanɗe nayyi joyyi capanɗe jeenayyi jeeɗiɗi won gonɗo ɓoggol jamdi jam hiri musidɗo kaw Diallo sidati hero jam tan kay Diallo bisimilla ma eɓe celli jam ɓolo mbar ko yettude gen woni to omo selli basi falda jam tan walla eɓe celli jam ɓolo yettude Allah jam tan kay Diallo ya on galle fo en bisimilla Seydou Diallo ya bisimilla mbimi ko cour du constitutionnel o Sénégal kamɓe ɓe perɗi ko 31 mars ko hanki conseil des ministres Macky Sall wi ñande 24 nde mars ko o ñande wote o waɗata eyyi ko cour constitutionnel ko 31 mars eyyi ko Macky wi kañum ko 24 waɗata beele an joni yiyande ma ko wino watta ko ñande 2 juillet ko holko addimo haytu ɗum wattinimo e oɗo saama gonɗen eyyi aɗa andi joni politique ne ɗuggiɗi ne wawi taw wonko manqueno toon
kono kam saabi ɗum ko parti Abdoulaye Wadda o ɓen kay caaɓi ha wooti o dirti eyyi joni noon ko heewi noon haalama hen won wiiɓe ko Amadou Ba hoore mum Jamfimo Jamfi makki walla makki won premier ministre makko kiɗi o ko haalda e Ousmane Sonko hono no président keɗɗo men fa hallo Mauritanie o wanno Abdoulaye Dini hono ɗin haalaji o haalde Ousmane Sonko oɗo wiiɓe noon woɓɓe kadi mbi ala ko kanko hoore makko omo jogui kayitaji tati nationalité ji leyɗele tati kanko Amadou Ba walla Ousmane Sonko Amadou Ba o eyyi wono wiiɓe noon ko ɗum saabi haw dirtini kono goto fof ne haalira banggue mum eyyi kono ko woni hen foof kam ɓayri président selliti wiide ne waɗa nogas nayyi nde hante waɗan ɓayri ko ɗo e janggo walla ɓaawa janggo campagne fuɗɗoto suɓima premier ministre goɗɗo ne Amadou Ba o wi ɗum yo ya waɗo e jaribo lumum on suɓima Sidiki Kaba gonnoɗo ministre de l'intérieur o won premier ministre sikki hanti golle ɗe ne wawi tiɗde ko waɗata kono ɓayri ɓiɓɓe Sénégal fof jiiɗi ko waɗat so tiiɗi waɗat beela an yiyande maɗa ɗum wonata caɗele taw no hawra koye lewru korko walla wonata caɗele toon to batte campagne aɗa andi kanko wi ñande ɗiɗi avril o woppat golle o ñande mbaɗa makko timman joni noon o woppata golle ɗe taw ala jooɗiɗo Sénégal naaɓe ɓe kolli so goote waɗani nden ñande timmi ñande ɗiɗi yetti ɗiɗi avril yettiɗi ha coɓɓonde fawata ko hen heddo ko leydi ndi naata e gafta walla solteɓe ɓama laamu ngo ɗum fof noon wona jaam leydi ndi kono o immota joni noon ɓayri woɓɓe kamɓe fof ɓe kolli ɓe jiiɗi waɗa kanko ne o wi o waɗ so waɗi joni jañiɗo fof jooɗo kanko ya haaju makko eyyi kam ko ɗum noon jiirumi beela an yiyande maɗa yona candidat Macky Sall o taw ko Amadou Ba Amadou Ba mbeɗa adana mbeɗa yonanoma kono hande kay nangue hande nge mi hoolaki momi yona kam eyyi kono noon ɓayri ko ɗemgal am min kam ɗemgal am ɓuurnima hunde foof eyyi kono aɗa andi candidat ji fulɓe ni toon ha kewi tawna ko Amadou Ba tan eɓe keewi kono aɗa andi koye heewi hen way kono alhamdulillahi ni yo kono joni kay ko yo Allah faabo tan yo Allah rokku kam leñol men ngol amin dawriyankoɓe ɓe kewi sifaji ƴettu ɓoggol waɗe mbiya ƴettu mbiya waɗe ɓoggol fof ko yo mbiya kumi tan eyyi yo Allah rokku en tan ɗum jiɗɗen eyyi jarama yo Allah waɗa hen newoy amin a jarama Diallo ɓoggol ko 79 37 45 97 won musidɗo gonɗo lawol jaam hiiri musidɗo bisimilla inde yettode jaam hiiri ɗon jammɓol yettude Allah barikalla bisimilla o ko bani inde yettode to noddata Diallo dama Abou Diaky ɓowde ewa mbarko jaam woni toon Diaky ɓowde naaɓe basi fola ka bisimilla ma ganduɗam Macky Sall wonde famɗude wune eyyo eyyi mi haala ko ɗon tan haaɗi hen ewa jarama yo Allah rokkuma wone eywa so ɗum noon a jarama weltanama guilla toon to Diaky ɓowdi 79 37 45 97 79 37 45 97 beele hole yande moɗon e sumgoji toon to gardingo leydi Sénégal jaam hiiri musidɗo galan feni bisimilla inde yettode Diallo Abba to noddata Baguinda Bamako ewno Bamako naɓe mbaɗi alhamdulillah ten fawol kam mbeɗa selli ba somalda bisimilla ma bo émission o kay miɗo nantino mbiɗa heeƴimo sanne mo weela kam du ewa jarama weltanama no fewi kono mbiɗa yiiɗi tan leydi ndi hawra e gotal taw wona Macky Sall wona Amadou Ba keɓaɗo fof yo jooɗo tan ɗum ɓuuri moƴƴude e pulako tawi pulako tan pulako ko hawra e gotal tan pullo keɓaɗo fof so jooɗo tan kono Amadou Ba o moƴƴa sanne par ce que on ko ñamowo ñebbe mo hani hettude sera seeɗa a jarama weltanama no fewi ok merci beaucoup a salminama a jarama guila toon to Baguineɗa Bamako golle maɗa jooɗi peewi 79 37 45 97 jaam hiiri musidɗo ɗum noon kanko ɓoccitima lawol ko 79 37 45 97 beele hol yiyande moɗon e sumgoji gardigol leydi toon to Sénégal jooɗi wadde ñande nogas nayi nduɗo lewru mars won gonɗo lawol jaam hiiri musidɗo jam bisimilla inde yettode mino ko Alhousseyni Sow mbiyetemi Alhousseyni Sow to noddata mino ko Kayil gon no Kayil nam mbaɗi seli ba songal bisimilla ma Sow bon yewtere nde ko débat Sénégal tan walla Mali ko mu kon wawi hen haalade ala ko débat Sénégal to jinɗon kono hatta saɗa yiiɗi haalde ko Mali ko ala caɗele
bon min affaire fedde semence nde ko fusa ko min kam ko ɗum woni komi yadani par ce que sa ƴeewi wona semence tan immini laamu Ibrahima Boubacar Keïta ko M5 kay hani fusede nde semence fuse eyyi aɗa andi joni jaafuɗa mi anda sa faami ko nde fusra ko nde fusraka wonde pelle dentunoɗe gummin laaɓuɓe ka kono nde fedde nde fusraka oɗo e saga nder leydi meɗen tawno ene woodi ɓe mbikoɓe kaala konngudi taw gaddoɗe filnitere e nder leydi ndi ko ɗum sawi fusgol fedde nde kono ne gasa wonde ma hayto hay fedde heddinde ma fuuse ñalli garoji eyo eyyi ko ɗum saabi nde fusa eyyi bon min kam mi nanani wona filnitere walla wona gueɗɗe bon sa nani ɗum tawa joom fedde on ɗo ni joom fedde mo ala ɗo on so fedde mum fusama caggal muɗum ɗum ina hawni seeɗa kadi fedde nde ende heewi yimɓe bo fedde kadi wonde no wawi jibinede janggo ko woni hen masura mum ko tinnade fewno laamu muɗum yaade no fusa pelle en nangga ɓen ɗuminina ɗum wona solution eyyi ko Macky Sall ko Macky Sall ko gorko ganduɗo laamu bawɗo laamu so ɓe mbawi ɓe tinnoɓe jokka Amadou Ba wona candidat mabɓe inchallah ko tijja ko ma aroy beelani yiyande maɗa Amadou Ba ene wawi lomtade Macky Amadou Ba no wawi lomtade e tawno Amadou Ba wona gandu dawrugol o tinnaka no fewi kadi dawrugol no Macky tinrani bo ko gorko ganduɗo dawrugol koy o wona gandaɗo law e dawrugol he kono ɗum firtani wonde o wona ganduɗo dawrugol gati ko wone premier ministre ko ala fo ko yiya ko manque golle makko tawino wonko manqueno e gueɗe makko walla goɗɗum ɗum no wawi wiyede o anda dawrugol walla e wone gueɗe heddoto noon ko politique luure mum gasata kadi dokkar yo haal foof e haalaji ɗi no keewi goto fof addata ko sikke mum waɗa honono ko ɗum woodi toon luure ina toon de wi to fayga eyyi ko ɗum tokkoɗa konngol kaala yiyande ma goɗɗon haala yiyande mum kala ko dimo yiyande mum noon ko ɗum tan sana ɗum ina rewi lawol inchallah ɗum ko yiyande ma jarama weltanama no fewi merci mi salminima a jarama weltanama guilla toon to Kayil 79 37 45 97 ɗaccen hakkilo hay goto to boniti yiyande goɗɗon taw tottirɗon konngol moni kala haala yiyande muɗum kono noon en mbiyani yo hay goto yo bonnu yiyande goɗɗo moni kala yo haal ko faami hen ko tan ɗaccon hakke won gonɗo lawol jaam hiir musidɗo bisimilla inde yettode to noddata no Gaye Thiali na mbaɗi bisimilla ma min kam yandam hen yoɓe timmi tan wata ɓe namno erreur leydi ma Macky yo goɗɗo yo ɓe mbat tan normal ɓe mbata addude haare leydi waɗi haare tan bonni ngam ɗum woni hen yiyandam a jarama yiyande ma waɗi fayida ɗum ɓenni ɗum woote porko kam neɗɗo so jiiɓade seeɗa porko ne faaƴi eyi a jarama a jarama weltanama no fewi guilla toon to Gaye Thiali won gonɗo lawol jaam hiir musidɗo assalamu aleykum waaleykum salam inde yettode Sow jaam ɓuuri yettude Allah alhamdulillah bisimilla o ko min mbiyetemi ko Muntaga yettode mbiyete Ba Muntaga Ba to noddata France Paris France holno Paris France na holto jeeɗa e guure men ga Madina Kouta Jombugu Madina Kouta Jombugu Madina Kouta bisimilla Ba inchallah mbiɗa hetti yewtere nde yewtere nde ne moƴƴi no fewi no fewi ewa jarama Ba ene adda hakkillaji moƴƴi quoi inchallah donc min gimmi haaldude ko affaire semence o aɗa andi leydi men ndi sa daari ndi ɓooyi e haare gon kay duuɓi sappoɗi sa daari waktu 2012 haari 2011 12 13 ha dandema hannde leydi ndi enen fulɓe mbiten ko ende billa quoi voilà donc hay hannde sa daari wajiɓe tedde paɗe hen ɓe eɓe golla no fewi e nder leydi he mais ha hannde wonko heddi gon kay wona gollal ɓemgal voilà donc ha hannde wonko heddi donc
watta ɓe mbaɗ wonde nanngu yimɓe nange ga goppe ga nange ga goppe ɗum ɗon ene adda caɗele e ndeer renndo hee min kay ko ngimmi tan ko yoɓe gollu tan ɓe goppa fusde nduuji ɗi numtino bon par ce que so a fusi nduuji jooni après goto fof goto fof mettina donc après leydi ndi ɓuuɓata quoi voilà donc ɓe mbaɗa feere tan ɓe golla voilà ɓe goppa yimɓe mawɓe ɓe tranquillement fusgol pelle ɗe a jarama voilà ra ɗum tan par ce que sa nangi mawɓe ɓe aɗa nanga mawɓe ɓe aɗa waɗa ɓe donc leydi ndi ɓuuɓata ewa jarama ba ene wayno voilà inchallah bon comme jamma jenki ga no feewi ɗum noon a jarama mi salmina inchallah mi salmina Madina Koutinaɓe fof a jarama Madina Koutinaɓe kala en kiɗma sa jarama ka moƴƴo inchallah 79 37 45 97 radio rural kay onon kala mbimoɗon jaam hiire moɗon haaju noon gonɗo e lawol jaam hiire musidɗo ɗum noon kanko ɓoccitima 79 37 45 97 79 37 45 97 beele holo yiyande moɗon taw ko ñalngu cubtagu nogasinayi lewru mars sungoji toon to leydi Sénégal holko pamɗon hannde dowrugol toon to leydi Sénégal jaam hiire musidɗo assalamu aleykum monsieur Kamale waaleykum salam inde yettode to noddata machallah o ko Oumar Moussa Oumar Moussa ma te sanna mbaɗi machallah jamba alhamdulillah tamminama bisimilla ma weltanama no fewi machallah no mbaɗɗono golle ɗe jamɓolo yettude Allah jinnomi haalde seeɗa ko affaire ko mbiɗa ɗo affaire fedde semade so tawi hare ina e leydi yimɓe poti ko noddeede yimɓe poti ko haaldude mbasa hulondirde kono leydi ndi hannde waɗi caɗele mayri ko laamu o e population o koɓe hulondirɓe kamɓe fof gooto fof ne jogii ɓernde bonde ne jogii miijo bonno jooni yimɓe poti ko waasde hulondirde dokkondira haqqillaji no gollirta sabu so a yii laamu ne waawi gollude ko population wallata laamu so population wallani laamu gollata ɗumen laaɓi sabu ko kamɓe ya garta o ko kamɓe ɓuri anndude ɗum joni noon laamu o foti ko suusnude hoore mum yimɓe ɓe cuusodira e muɗum ɓe coccodira ɓe kaalda ɓe gollida kono so tawi yimɓe coccodirani kaaldata golla ko sikkeji goni hakkude mumen ɓeene ɓeene mbaɗe gueɗe bonde so renaki ɗum ko ɓooyi tan ko caɗele ɓeydata ko ɓerɗe kuɓɓuɗe tan adda ewa mbiɗa ñaagui dendagal kala mona dilla e leydi he yimɓeɓe foti ko wallodirde kala goto hen fof anda goɗɗo o ko bandum ɓe kutodira ɓe ganda kamɓe malinaɓe foof ɓe danda anniya o goto ɗum ɗo leydi ndi ko leydi mabɓe so mali boni bonani ko kamɓe fof wonɓe caggal leydi ɓe e wonɓe nder leydi ɓe fof kamɓe fof ndendi poti mali o yoɓe tinno ɓe ballodira ɓe mbasa bonnodir a jarama weltanama no fewi allahuma salli a jarama guilla toon to ade sane yanma waɗi fayida 79 37 45 97 onon kala mbimoɗon jaam hiire moɗon kala ɗo gonɗe godiroɗon ha joni gonɗo e lawol jaam hiire musidɗo bisimilla musidɗo bisimilla musidɗo ɗum noon bisimilla ma inde yettode allo bisimilla inde yettode selli jambulo yettude gueno mbaɗɗa e golle basima malda o ko mawɗo alhamdulillah Adama Sow to noddata ɓe duunde holto duunde heeɗi duunde sara kiidiɗo ewa duunde sara kiidira no kiidira sara duunde sara kiidira gon kay duunde sara nana koɗo eyyi hedde naayi eyyi ene woodi bisimilla ma wona selli kam mbar ko jaam woni toon yewtere ma nde weeli kam ewa jarama hol yiyande maɗa sungoji leydi Sénégal an indema yettode ma min ko Mamadou Sow mbiyetemi Mamadou Sow joɗɗa kayi gomi kayi a salminama indema jarama no fewi ɗum noon a jarama weltanama no fewi ni kam foof a jarama guilla toon to duunde mbi dendagal commune Kidira onon kala jaam hiire moɗon won gonɗo lawol jaam hiire musidɗo bisimilla inde yettode Djiby Adama Ñawel holto noddata e guure no beetanaɓe mbaɗi bisimilla ma yewtere ma nde waɗi fayida
eywa ko heddi ko affaire ko kalɗa sungoji leydi Sénégal enen kay ñaagotoɗen Allah tan ko yo Allah wat jaam amin eywa Allah kadi rokka men pertida laamiɗo toon hono no Macky Sall ni gorko ɓurɗo laamu bawɗo laamu eywa teddinɗo seereme eywa so Amadou Ba lomtiman yo Allah rokku Amadou Ba waade no wayni eywa min kam ko ɗum woni hen yiyanda a jarama yiyande ma eywa kadi mi weltanimama kadi yo Allah rokku kadi hono Macky laamade toon a jarama amin yo Allah waɗan meɗen jaam amin salminama weltan amin a jarama no fewi a jarama gilla toon to beeta mbi dendagal betanaɓe kala jaam hiire moɗon ha joni won gonɗo lawol jaam hiire musidɗo bisimilla inde yettode jambol yettude guila jam hiire Mamadou ɗacaki ngu saraji walla goɗɗango jam tan hiire jambol basi wala ga galle waɗi eɓe celli jambol o ko Souleymane Hammad ɗacaki ngu saraji ngo walla goɗɗango Souleymane Hammad to gori ewa no gorina mbaɗi ɓe celli ko mawɗum machallah jambol yettude Allah mawɗum tabarikalla bisimilla ma ko yewtere gonɗa nde kam ala ko faɗɗindo eyi Macky kam golli leydi ndi no fewi eyo yimɓe fof beela ɗum yimɓe fof giɗum beela eywa sa golli noon yimɓe gima beela eywa heddo he welemma yimɓe he heɓa teddungal heɓa wune eywa no ruttori caggal ni ala ko faɗɗi ɗum minen fof mettino min ko dirtini ko kono noon ko rutti ko weeli ni a jarama weltanama no fewi heeɓi hakkille enen kam ñaaguiɗen Allah tan eywa ko yo pullo laamu pullo moƴƴo pullo e laamu o ta moƴƴani ha kay pullo moƴƴo kon cukalɗen koɗen cohlani pullo bawɗo laamu fof leydi kam yiiɗa hen tan ko peewal eyyi ko ɗum woni hen min kam yiyanda a jarama no fewi eywa seydi so a jarama weltanama no fewi guillaɗo to gori mbidendagal gorinaɓe kala jaam hiire moɗon lawol ko 79 37 45 97 kala ɗo gonɗon kadi jaam hiire moon jaam hiire musidɗo jam bisimilla inde yettode ko Sidi Dia Garbal Diyal no Garbal Diyal na mbaɗi salminma jawon to jaam tan kay seydi yettode ma alhamdulillah bisimilla ma minen kam min ñaagoto Allah tan kono Macky Sall en yo Allah hebbin ɗum yo Allah dande amen Ousmane Sonko kay yo Allah dande amen Ousmane Sonko eyyi kanko sikkaka somo wona candidat ni mi sikkani ɗum sono jogori wonde hannde woto Allah walmo candidat ɗo minen kam min jiɗa enen fof en jii ko moƴƴi ko eɗen gandi ko moƴƴi ko eɗen gandi ko boni ko ko moƴƴi ko yo Allah newnan en ɗum tan amin amin mi salmini bandiraɓe fof a jarama weltanama no fewi a yettama mbasa noon bubnade ha mi bubnota alay safamani mala yettode a jarama weltanama no fewi a jarama ha joni won gonɗo e lawol min calmini dendagal diyalanaɓe kala jaam hiire musidɗo allo bisimilla inde yettode allo allo bisimilla inde yettode ɗacaki goɗɗa to gonɗa ɗon taw no heewi dillere Demba Diop noddata no Kaye Liberté na mbaɗi bisimilla ma Diop sana tan kay ko toujours ko weltanade mo tan quoi Mamadou Sow min kam ala ko kala affaire sungoji sana ɗum tan ko toujours tan ko duwanadema a jarama Diop tawede ha joni ko yallah hokki woni macce kadi ɓeyduma jeesulam men ɗo amin ya rabbi amin wala toujours ñanden neddinomo émission ma watule kene quoi minen ko jakuno min jeeya ko toujours radio no fewi quoi a jarama weltanama no fewi salmidena hettoɓe fof quoi a jarama Diop ka moƴƴo a jarama guilla toon to Kaye Liberté mbi Mamadou Sidibé Bernard Tapie jaam hiire makko guilla toon to Kaye Liberté wonde Saydou Diallo e dendagal Liberté naɓe kala hay go tigui en paltaki lawgol ko 79 37 45 97 jaam hiire musidɗo salamu aleykum waaleykum salam inde yettode Hassan Talla Mello Hassan Talla Mello no mellona mbaɗi ɗacca hakki ngu saraji walla goɗɗa ngo selli ba soɓe ngal da bisimilla ma Talla
bismillah o salminde mon tan yidde salminde mon tan ngal minen affaire politique ala fof ko min gandi on ɗum noon a jarama weltanama no fewi merci a salminama a jarama mbi dendagal melnonaɓe kala jaam hiire moɗon hay gottigi en paltaki ha joni lawol ko 79 37 45 97 won gonɗo e lawol jaam hiire musidɗo kireja bisimilla inde yettode gaɗɗa e golle jamɓol yettude Allah o ko machallah ko Diallo Amadou Ba et Hersinga no Hersinga nam mbaɗi celli yawa Diallo bisimilla baysono mbani basi fo min galda yettude Allah arka Diallo eyyi ko affaire Sénégal o vraiment min kam Macky Sall mbeɗa jaɓanimo on feewi par ce que ko neɗɗo golluɗo gila o jooɗe leydi he machallah o liggima leydi ndi no feewi Amadou Ba ne mbeɗa heptinimo min kam mbiyami tan ko guelgal wi ko so Macky yeehi tan yo Macky ar eyyi ɗum noon so Macky yeehi Macky ar ɗum noon a jarama ko noon kam beela an yiyande maɗa Amadou Ba en wawi lomtade Macky cikkuɗa cikkuɗa Macky wona tan neɗɗo donkuɗo tan e nder landa mum he tan hono makko mo wawi wadde tan taw ko wona gardiɗo hono landa ka to fanno sumgoji beele cikkuɗa ronkani ɗum e landa ka vraiment min kam ko Amadou Ba ɓuurimi hepti eyyi lan embo jogui toon yimɓe a heewi wawɓe lomtademo kono ɗo hande to gonɗen ewo jikki yimɓe hewɓe woni koye Amadou Ba par ce que kanko ɓuuri waɗede confiance en feewi par ce que ko ardi ɗum ɗo ɗum ko golli no feewi e premier ministre o e premier ministre kanko ɓoyani e premier ministre agal noon kadi guiloware ala fof eɓɓore hesere wonde toon to leydi Sénégal manɗa sa teskima ɗum eyyi o ɓoyani hen kono ko naati e premier ministre yagal ko liggima no feewi yeru ko wayno eyyi ko golli tan golle baɗɗe fayida machallah ɗum nana jarama weltanama ala to Macky waɗnombo ewa mission ngaji ɗi fof ɗi mbaɗi confirmé a jarama weltanama no fewi kam yiyandam a jarama mission ngaji ɗi mbaɗi confirmé guilaɗo ha to Hersingan golle maɗa jooɗi pe mbidden da Hersingan naɓe kala jaam hiire moon jaam hiire musidɗo machallah Macky kay ko donkuɗo lomto inde yettode taw ɗacca hakke ko jiɓaɗo no ñaawi jiɓaɗo no betanaɓe e beet e jaam ko donkuɗo lomto e landa makko he ko donkuɗo eyyi gati sa yi joni ɗum ɗo ene waɗa seppo jolo omo dirtina so omo ittene waɗe no waɗete ni o ronki ko hettinde fodde hebde ɓe nde tawno yimɓe hewɓe kaali taw ko anduɓe dawrugol no fewi mbi haɗi Macky addano Macky hulde ni sumgoji ɗi mbaɗa e nde lewru février ko donkuɗo mo waɗi lomto beela lomtomo e landa kan tawno hoolaki oɗo ma daña walla dañata so tawi sumgoji mbaɗi andu ko ɗum woni ko woni ɗon e tawno hewɓe kaali taw ko anduɓe dawrugol no fewi mbi ko ɗum addani Macky hulde ni sumgoji ɗi mbaɗa e on ɗon saaha ko haalno toon to batte koral ɗum wona hunde jalɗuɗen no fewi eywa ko ɗum woni ko woni ɗon kam ko Macky ko donkuɗo lomto eywa gati sa ƴeewi tuggude no siftirteno gila to wiyeteno o jaɓani woppude ha o wi o woppi yimɓe fof belti o rottima ha joni omo dirtina Macky ne yiɗi Sénégal eywa yidde makko Sénégal hulmimo hande tan wiide omo dibosine no yiɗa fof yo waɗe to leydi ndi omo wawno yaltude ndo yahno e cikkumi ene gasa wonde hay so tawi sumgoji ɗi mbaɗano wiyanoma ma waɗo e lewru juin ɗiɗi muɗum kono ene gasano so tawi kanko muɗum makko timmi ene wawno wonde premier ministre o lomtomo haade sumgoji mbadde walla ni gardi assemblée lomto haade sumgoji mbadde mi sikkani sono wona caɗele toon to leydi ha kono adda caɗele goɗɗe eywa min kam mbiɗa andi ko donkuɗo lomto kam caɗele ɗeɗo fof sa yi wayni tan ko yimɓe reggindemo ɓe o hori hettinde a jarama ɗum ene woodi eyyi ɗum noon ko noon tan joni kam goto fof addat yiyande muɗum kono andu kam ɗum ɗon ne hen ene hen kay ene woodi eyyi onon anduɓe ɓe oɗon gandi gati ko onon janggi onon gandi ko woni hen min ganda woni aduna he foof min ganda dawrugol haydara ko dawriyankoɓe gandi dawrugol eywa andu ko donkuɗo sinno ko tan ko fijirde wonno hay goto tawoytamo nder horete ko yo neɗɗo tawmo to kam kay a jarama
maraf ɓe yo Allah tan addu hono makko tan kam taw ko teddinɗo leydi ndi eyyi teddinɗo leydi ndi teddinɗo seeremɓe men ɓe eyyi enen kam ko ɗum woni ɓuural men. A jarama weltanama no fewi gilla toon to Beeta. A jarama 79 37 45 97 oɗo jaam hannde ma en ɓam neɗɗo cakkito ko waɗi ko eɗen gudde yewtere nde jaam hannde tawno eɗen gandi yimɓe hewɓe kaali makki hayso tawi ni o waɗi Amadou Ba lomtomo e jamgol hono gardigo leydi toon to Sénégal kono wona kolima fen tawno eɗen gandi so tawi en mbi toon to batte dawrugol haymo anda dawrugol en andi makki e Amadou Ba piidetaken tawno eɗen gandi makki o ɓooye dawrugol toon to leydi Sénégal kadi ko cukalel Abdoulaye Wade wonno ko neɗɗo gandu dawrugol no fewi ma en ɓam neɗɗo cakkitto jaam hiiri musidɗo bisimilla inde yettode aɗa selli bisimilla inde yettode no kanko manda ko banque mo mbiɗa walla kanko ma ewa bisimilla ma bisimilla ɗacca hakke waktu gasi ha laaɓe jawnoɗa seeɗa ɗacca hakke yiyande Sénégal kaala ɗon joni eyi makki kam sa yi tan yirlo o yiɗi tan ma taw ko heɓde hono tan mbawɗo lamta ɗum hoolaji oɗo baba o nobba fa siirani eyi hono mbiɗa ɗum noon a jarama kadi gueɗe gongel ngel ɗiɗgol ngel so yiɗi aɗa andi waajiɓe so muudi en laamiɗo ina wawi hay yaltude France onon leyɗele men ɗe mbaɗi Sonko kay so ardima Sénégal gueɗe mum kewɗe guena France ɗum kam en laaɓi a jarama weltanama no fewi sikala kanko wona neɗɗo cakkitto yoɗo jaam hannde tawne mbawa wadde hen ni commentaire tan waktu gasi ha laaɓi ceer kono so gueno haaji caggal lewru korka e on ɗon sanga taw sunguji ɗi gasima e ngar kadi mbaɗno yewtere weyti hen tawno kadi eɗen mbayno dendagal bandiraɓe tawno eɗen gandi so tawi lewru korka ndu darima jewte meɗen jamma foof ma ɗum darta ha lewru korka ɓenna wadde ñaagoɗen gueno joom hattano nde tottata meɗen yiide lewru korka ndu dow jaam daro kadi dow jaam lewru korka ndu kadi ma e dow jaam dendagal dewe Allah batteɗe hen gueno jaɓana men ɗen ɗon dewe dendagal perguitte batte hen gueno yaafo men ɗen ɗon perguitte onon kala on calminama kadi on beltanama e oɗo jamma hannde kala nudduɗo tutte yande muɗum hay goto tigui en paltaki onon kala on jarama moni kala inde yettode debbo e gorko suka moɗon kala nudduɗo tutte yande mum kadi jinonade ronkinade onon kala on jarama e jaam waalo wuuro e ladde yo gueno tutton yiide tawodiren ɗo caggal nde juula yo korka ka wona meɗen jaam kadi juule e dow jaam yo jaam waal wuuro e ladde en kalfodiri gueno